بسلم ثم سلم على النبي أول شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أول شفنا وويل Allah tegi jago oburni daha jaga kahonoma wogawinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fe jayɓatake bindaɗo hoore bir goseto hitande ujunaɗe nogas e tati ɓatakuji men fayti koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen en juul kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu godangal men e o aduna en jetti en jaari anduɓe men andinɓen o diinal islam belɗo mo gonɗen e dow mum musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗalirmede yewitinde tarihaji annabaɓe en garte oɗo hen aset tedduɗo eɗen garde musidɗo men ceerno Khalid Abdoullahi Sy haade men yettade musidɗo men ceerno Khalid Abdoullahi Sy mi rokka mon docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen baɗɗo wittoji mum yoga e leyɗele baɗɗo wittoji mum ha to leydi Mali baɗɗo wittoji mum ko fati banggue ñabbuji cuuɗotoɗo e nder ɓalli docteur Djiby Sow taweteɗo tokkidira waɗɗani keerola hakkude leydi Mali e leydi Sénégal docteur Djiby Sow ɓoyata ma yaha toon to Mauritanie Nouakchott base makko ne toon woni toon ko musidɗo makko Makki Ban docteur Djiby Sow ene safa fibron kiis nem e morit gonɗo nder e jalto bowal kala asma ɗojjo duumigo nonne kadi estomac diabète koyɗe musoje koye musoje keeceji musoje caɗele gorago caɗele ɓesgu docteur Djiby Sow holliti ene humpiti ne jogui wittoji taw koye leɗɗe ɗe jomiraɗo funni beele wawde addude jellal e ɓerɗe e ɓalli yimɓe kala on docteur Djiby Sow sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 77 244 92 81 walla so tawi ko tonggode makko leydi Mali WhatsApp makko mbatta ko 00 223 70 85 72 47 ceerno Khalidou Abdoullahi Sy min calminima min juurimama min duwanimama min mbima kisale ɓuural ndenka e yajede yo ɓeydo e ma an dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe men kala e dendagal bandiraɓe julɓe dendagal windere nde kala jomiraɗo ɓeyda jaam e ɓerɗe e ɓalli e pittali ha jaam duumo e nder rendo ngo kala en garti hande jokkude jewte meɗen ceerno Khalid Abdoullahi Sy no gowɗen wadde kala subaka gam weltodirde bandiraɓe hettiyankoɓe nde tawno enen e mabɓe kala ndendi fandare nde fandare men ko humpitade fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede ɗum noon ceerno Khalid bisimilla calmina bandiraɓe ɓe ɗon ɗo min calminomi mbima assalamu aleykum wa rahmatullah haade men nadde yewtere meɗen ileki ñamno dandamanoho sabu ɓerɗo minɓe yafama adama ileki ñamno dandamanoho sabu ɓerɗo minɓe. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي سار سيان عبد الله سار مسلميتي مام welkani mama
ñaguima Allah to gonɗa fof ya won e nden ka Allah kiiri ka an e ɓesguma e julɓe kala ko wona ɗum ko min jetti Allah Allah kadi artiri en ɗo ene wawde jokkude yewtere men nde gadoriɗen wadde ñande kala moƴƴere Allah e meɗen en ceerata yettudemo wadde ko wona ɗum ko en calmini dendagal julɗo ɗo woni en duwanima ɗum moƴƴere Allah nde Allah waɗatamo e nden ka mum keerika ko wona ɗum ko en calmini jinnaɓe men en juurimaɓe kamɓe goni sababu men woodede e oɗo aduna caggal nde calminɗenɓe on saaha kadi calminoyen jokkorgal men giɗo meɗen sehil meɗen jinnaɗo meɗen mo ganduɗa en jetti Allah e waɗal ngal Allah waɗi hakkude meɗen e makko hande so tawi eɗen kewi haalde so tawi en mbawi joɗade eɗen mbiya Allah wi nulaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam ko kanko moƴƴo mo Allah moƴƴini gando sunna yanke dariɗo e sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ala ko welata ɗum so wona ko Allah wi e ko nelaɗo wi ene waɗa ɗum ene dari ene holla ene golla o wiyete ko alhaji ceerno mahmoudou belli mbayi tosorigo ɗo en gari ha ɗo galle ɗo en juurimomo en ñaguimomo du'aw en duwima nde Allah junnata balɗe makko moƴƴina battare makko Allah hokkamo rontinde o rontini kono noon yo juut sibi hande ko gollata foof alhamdulillahi ɓesgu gu ene golla eɗen ñaagui Allah yo juutdu hen balɗe barke lewru korka ɗo yo Allah hokkamo cellal Allah hokkamo juutde balɗe Allah hokkamo juutdude hen en calmini dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma konngol arti e ma Seydi Sarr caggal nde calminmami gadda namdal ma jokken golle ceerno Khalidou dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ene salmitama ene juuromani e duwanama Seydi Sy kadi ko duwaniɗa jiyaɗo Allah ko o kala en mbi amina ya rabbal alamina bi rahmatika ya arhamar rahimina e ko noonne kadi en duwanima dendagal khalifaɓe diine khalifaɓe aada e hettiyankoɓe men kala kono kadi fedde meɗen woni fedde men rewre min nani ko kalɗon mbiɗon dirmalam ɗi kanni barmeji moon on jarama ɗum noon ceerno Khalidou Abdoullahi Sy hanken garino ha ɗo baba adama tellina e leydi ndi ɗo baba adama ronki larde Allah Jibrilu aranimo ko ɗon jaraɗen ceerno Khalidou jokkiren ɗon eyyi mi salmitimama Seydi Sarr namdal ma kadi bangal fayida en garino kadi ɗo mbiɗa ɗo en garino hanki ha adama tellina e leydi adama ɗo cakkiteɗen hanki ko to Allah wimo yo yaltu daramo o wi ala o hattanani sibi gacce makko ene mawni e oɗo saaha caggal ɗum en kaali Jibrilu jaggi adama e jungo mum o jippodi adama e leydi Jibrilu jippini baba adama e leydi saaha mutal nangue ñande hen ko ñalawma aljuma wonno ɓe jippi ko leydi hindi ɓe jippi koye hayre wotere wiyetede Rahun ko ɗo baba adama jippi e on saaha yummen Hawwa mbiɗen jondam makko yeehi caggal nde ɓe ñaame kiiɗo lekki wiyeteki hinɗatu ngari makko yeehi on saaha o jarriba tellade e makko ƴiƴam ko ɗan ƴiƴam hande wiyete filayru to banggue leñol rewɓe caggal ɗum jibingol makko e on ɗon saaha darti caggal ɗum Iblisa funti baba adama e yummen Hawwa
haɓe ñaami kiiɗo lekki ɗum woni sababu ɓe jalti oɗo aljanna. joni noon adama jippimi leydi hindi o jippimi nde ɗo hayre ay ɗo o sertu e yummen Hawwa ɓe ndendani ɓe certu ha laaɓi haɓe cer wona ɓe ceeri ala kono noon ɓe gondani e on ɗon saaha goto foof wonoyi ko banggue yummen Hawwa telli wi koye fongo woto maayo hango Allah wi hankkadi jippoɗe e leydi yoga e mon wonata ko tooñoɓe yoga so ɗum ɓenni ene wooda noon ñiiɓal to leydi to fodde oɗon dahmito toon fodde dumunna laje mon so tawi ko Iblisa kuɗaɗo Allah o on yalti e taggini maleykaji o wattindi o woni ko cheyɗane o woni cheyɗane diwaɗo nden adama jippima e aljanna fayi leydi e on noon saaha kanko Iblisa o telli kanko no o fayi leydi nde o fayi leydi kanko Iblisa o resi ko hoore makko ko hunde hawnino no feewi o won gorko o woni debbo kanko Iblisa o resi hoore makko won konngol ko ni wi ayɗo o resi hoore makko ɗo o wonda e hoore makko no gorko wondirta e debbo ni o wondirno e hoore makko o ɓoccini ɓoccoɗe 4 kanko Iblisa nde o ɓoccini ɓoccoɗe 4 ɓen ɓoccoɗe 4 ko ɗen jibini kala ko jiiɗa hande e aduna he ko wiyete cheyɗane kala ko wiyete cheyɗane e aduna he yalti koye ɗen ɓoccoɗe 4 ceerno Abdoulaye Sarr ɗe ɓoccoɗe 4 jibini kala ko woni cheyɗane e nder aduna he no ɓe mbayi hewde ni kono noon won konngol gongol wi ala wona hoore makko o resi ko boddi ndi ganduɗa ko ndin wonno sababu o naatoy aljanna o watti ndi ko resde ndi boddi aɗa andi ndin boddi ko rewri boddi nannunooni Iblisa nder aljanna ndi ko ndewri wiyama ko ndin boddi o resi ceerno Abdoulaye Sarr konngol arte maɗa jokken golle yo Allah jafoɗon yo Allah dandu en e bone seyɗane sabu seyɗane bahliɗo ha wonti ndiɗo henna mbaadi yo Allah dandu en e bone seyɗane ceerno Khalid Abdoulaye Sy won konngol gongol ari o resi ko boddi ndi holno o waddi e ndiɗo henna boddi e diwri wiyeteɗi ɗawus ndi holno wadde maji kandi ɗi gala ay Seydi Sarr mi salminima lawol gongol e namdal ma payodingal e mbiɗa ɓaydo noon konngol gongol ari wonde ko boddi ndi o resno wadde holno wadde boddi heɓe jibini ko ɓe jibini ko eyyi konngol wi o resi ko hoore makko o ɓoccini ɓoccoɗe 4 ko ɗen ɗon ɓoccoɗe 4 woni sababu hande woodede kala cheyɗane e aduna he won konngol wi ala o resi ko boddi walluno ndimo o naati aljanna ndi kanko Iblisa nde wonda kamɓe fof ɓe jippinama kanko boddi ndi kanko Iblisa kanko ndiwri ndi e ɗawus kamɓe fof ɓe jippinama e leydi sibi kamɓe fof eɓe jeeya e golle ɗe joni noon o resi boddi ndi kanko Iblisa boddi ndi ɓoccini ɗen ɗon ɓoccoɗe 4 ɗe kalno ɗen joni ɗen ɗon ɓoccoɗe ko ɗen goni sababu wodere dendagal cheyɗane e oɗo aduna wadde noon so tawi ko ɗawuso woni diwri ndi ndinne kayrine ndi jippinama e leydi kono ndi jippina ko leydi wiyetendi Babila won konngol wiyata ko Intakiya leydi wiyeteni ni Intakiya ko toon nde jippina kono ɓuri sellude ko Babila ko toon diwri ndi jippina ko ɗum waɗi ndin ɗon leydi Babila ko ndi lasli e to banggue diweje ndin leydi Babila
e woddire Allah ɓawus kañumne mbade mum yeehi ha laaɓi no yodirno jippinama e leydi to wiyete Babila caggal ɗum boddi kañumne tago mum wayla boddi ene wanno koyɗe ɗe perta boddi watti yarude ene ɓafa woni reedu watti ladde so ɗum ɓenni boddi sa waɗino ƴettino jungo ma a nanni hunuko mum alano tooke ɗe ene gaña sababu boddi wadde tooke ko Iblisa rewde e hunuko mum nde Iblisa rewe hunuko mum boddi ndi les ñiiƴe ɗon Iblisa natno caggal ɗum woni sababu boddi ene waɗi tooke ko nadde Iblisa e hunuko muɗum woni sababu Iblisa naati nder aljanna e on ɗon saaha sibi Iblisa rewde e hunuko he woni sababu ndi waɗi tooke kayri boddi Allah noddi boddi wi boddi holko woni sababu aɗa wona sababu ha jiyaɗam Allah woofa sibi oɗo ko annanimo aljanna okkuɗaɗo Allah boddi ala ko jaabi Allah wi mami yamir koyɗe maɗe taƴe mbatta yarude lelde so ɗum wennima mi yamir ɓi adama ɗo tawma foof yo fiye e hoore o warma wadde koyɗe boddi perta Allah subhanahu wa taala yamiri ɓi adama foof ɗo woni so yi boddi yo fi boddi e hoore o wara ɗum sibi ko boddi woni sababu bam mabɓe yalti e oɗo galle belɗo o galle baɗɗo fayida wadde hande o ɓi adama ko warata boddi so yi boddi ko yamirore Allah gueɗe ɗiɗi ko Allah yamiri yoɗe mbaɗe boddi e liggi ni saabi nde baba Ibrahima wedda e jeydi kala ko Allah tagi ari wallude baba Ibrahima kono noon liggi ari ko wuttude jeyngege yo ɓeydo ko ɗum waɗi sababu liggi ene adda jeyge e cuuɗi men liggi sa fi ɗum gotol ma yi a dañi temedere baraji sa fi ɗum laabi ɗiɗi ma yi a dañi baraji 50 so laabi nayyi piiɗa ɗum fuɗɗi mayde a dañi baraji 25 ɗin ɗon baraji ne keeɓo e liggi ko yamirore Allah ɗum noon Seydi Sarr konngol artema jokken golle est ce que kamɓe kala ɓe jippima e leydi nde tawno koɓe maldiɓe mo koɓe complice ɗum woni hayto leydi ga henna sa waɗi ko boni a nanggama ɓe tumdeɗa ɓe foof nanguete est ce que aduna beele ɓe cirti walla ɓe certani ay Seydi Sarr mi salminima e Iblisa ɓe certata ɓiɗa Iblisa to ɓurno wonde nden ka ga kamɓe gari e aduna kamɓe ɓe daldama e aduna he Iblisa o certata e ɓi adama ɗon ɗo aduna ne heddi ay o meeɗi arde baba adama kanko Iblisa omo addi ɓiyi ko eni wiye khannas mo nanata o sa jangi qul a'udhu ma taw toon min sharril waswasil khannas alladhi ay oɗo khannas jangete ɗo henne jafoɗon en luɓima konngol kono ha ɓeydoɗen famde tan khannas oɗo kalteɗo kanko wiyete ko cuuɗotoɗo e nder ɓerɗe holko woni sababu khannas nadde e nder ɓerɗe yimɓe holko woni sababu baba adama waɗi sa goto Iblisa addanimo taniragel mum gel ɗo biyete ngel khannas o wi adama wi nam o wi oɗo ko ɓiyam o yeey o jimmi ko janginana kammo min ɓayde mi jogorani nadde aljanna mi daña kam ko ummi e yam ko naati aljanna janginanam oɗo beele mbe daña kam ko naati aljanna taw koye ɓesgam jeeya adama wimo bisimilla o ɗacci ɗon ɓiɗɗo o yeehi kanko Iblisa adama nangi on ɗon khannas adama hirsimo adama ubbimo e leydi yaha waɗi dumunno julɗo Iblisa arti Iblisa wi adama
i garnamde ko ƴewtade ɓiɗɗo Khannas mbara wonko dañide o wi Khannas de mi wari ɗum mi ubbi o wi jam ko ɗum gaddirmomi ɗo holko waɗi aɗa ubbamo o yaa mi wari mi ubbi o wi to gubboɗam o yeyi ɗum to ko coynotoɗa ene toowa ne wayno yanade ko ɗon gubbu momi o yeyi bisimilla Iblis yehi dari e dow yanade he Iblis o wi Khannas notimo nder leydi o wi yaltu boowal Khannas koko hirsano Khannas yalti boowal o wi jehen o rutti to Adama o nawti toon Khannas o wi Adama eyi ɓiyam woni ni mi addiranimo yawarmo gaddirmomi ko yo janggu jangguinanammo Adama wi a jarama Iblisa nden yeehi ɗacci ɗon Khannas Adama nangi on ɗon Khannas o hirsimo o taƴi tew o waɗi kette kanko baba Adama o ƴetti kette ɗen ɗon o loowi e wowru o loppi kette ɗe o loppi ɗum ha ɗiggi o liiri e nangue ha yoori o watti o wowri o uni ha ɗiggi o seeɗi o waɗi condi o ƴeri e maayo kanko baba Adama sibi ngola so Iblisa ari nde Iblisa ari ngol to nde o noddu Khannas yalti nden ɓandu ndu serdaka joni baba Adama taƴi tew o caggal nde wari mum loppimo liiri ha yoori caggal ɗum untimomo ha wonti condi baba Adama ƴerimo e maayo Iblisa aroyi wi Adama mi ari ƴewtade ɓiɗɗo o holto woni baba Adama wi mi hirsimo mi taƴi tew o mi loppi ha ɗiggi mi liiri e nangue mi watti e wowru mi loppi mi uni ha woni condi mi ƴerima e maayo eɓe dari e fongo maayo ɗoɓe kalata ɗo tan Iblisa noddi Khannas o wi Khannas jaabimo e ɓerde yimɓe he nde wonde ɗo jaraɗo o naati ko e maayo he yimɓe ƴoogi jari o naati e ɓerde yimɓe baba Adama andano ko ni jogori wattinde Iblisa noddiɓe deke o nooti Iblisa e nder ɓerde he Iblisa wimo ha won toon ko ɗum ɗaɓɓannumi ko ɗum waɗi sababu Khannas hedde e nder ɓerde yimɓe kanko soktinta ɓerɗe yimɓe ɗe kanko woni e nder ɓerde kala ko ɓerde miijoto ko boni ko Khannas Iblisa waddi ni e Adama Seydi Sar konngol artema gadda namdal gongal jokke wadde de oɗo hen Khannas wo tampini yimɓe omono sohina e nder ɓerde yimɓe o watti yimɓe kala sikkeji ɓoli nannanti ɓoli gulwulti ɓoli tikke ɓole kareli ɓoli ha bani Adama foof boni ha laaɓi ene gasa taw ko ɗo hen endunaɓe ƴetti toon so neɗɗo maayi tan duppete ha wonta dondi wedde e maayo Allah faabo hen ceerno Khalid duttorten ko aljanna to eɗen jiiɗi andude seeɗa kanko baba Adama e nene Hawwa holno foti duuɓi ɓe ñiiɓe e nder aljanna o kame ñalaɗe mum woni balɗe muɗum Seydi Sy eyi Seydi Sar mi salminima kadi namdal ma payidingal namdiɗa kam joni ko aljanna to holno foti yummen Hawwa e bammen Adama ñiiɓi toon hade mabɓe yaltude eyi Seydi Sar mi salminima ko namdiɗa ko kadi ko namdal bangal fayida baba Adama e yumma Hawwa no foti ɓe goni aljanna mbiɗa eyi eɗen mbawi haalde no foti to banggue lahara banggue aljanna to kaalen no foti to banggue aduna so tawi ko ñalaɗe lahara to ñalaɗe aljanna ɓe goni aljanna ko feccere ñalawma baba Adama e yumma Hawwa ɓe goni aljanna so tawi ko ñalaɗe toon ɗe ko feccere ñalawma ɓe gonani toon ñalawma timmuɗo so tawi noon alimi ñalaɗe aduna ga koɓe goni aljanna ɓe goni toon ko 100 hitande duuɓi 100 taw ko ñalaɗe aduna nde wonde ñalawma alakhara goto ñalawma aljanna goto ko ujunere hitande to aduna ga
ñalawma aljanna gooto ko ujunere hitande to aduna ga. kamɓe ɓe ngoni toon ko feccere ñalawma ɓe ngoni toon. wadde feccere ñalawma nde ga aduna ga hawrata ko duuɓi 500. duuɓi 500 hawrata. on saha nden adama ummima nder aljanna, Allah tellinimo e aduna he, Allah weddi e makko ɗoygol, yoɗano. kadi caggal nde Allah weddi e makko ɗoygol, kala ko woni e dow leydi he Allah ɗannini ɗum, Allah weddi e mum ɗoygol. kala ko wiyete mumantewel poñƴi diweje, kala ko waɗi ruhu e aduna he Allah weddi e mum ɗoygol. hade noon Allah ɗanninde baba Adama, o ɗannini dendagal poñƴi, ko adi on ɗon ñalawma ɗoygol alano. ko adi oɗon ñalawma ɗoygol alano. baba Adama meeɗi ɗanninede ko gotol sahande yummen Hawwa tagete e makko nde. caggal ɗum o meeɗa ɗanade. caggal ɗum ko hande ɗo woni lawol makko ɗimmol ɗanade kanko baba Adama. nde Allah ɗanninimo, o ɗannini kala ko waɗi ruhu e dow leydi. oɗon ñalawma ko ñalawma aset wonno, oɗon ñalawma indira ñalawma aset. on saha noon ko jamma wonno, weeti Adama yi nangue ene yiilo, o meeɗa yiide nangue so wona ñande hen. eyyi nden noon nangue ene yaha kanko omo daara nangue ngue. nangue ngue noon jaggi ɓandu makko nde wonde o meeɗa yiide ɗum, saabi kadi ko ɓolɗuɗo wala comci. hoore nde kadi fuɗata suhude e on ɗon saaha kanko baba Adama nden hoore nde fuɗata sukudu ko adi ko. caggal ɗum noon Jibrilu ari. nde Jibrilu ari moomi hoore makko kanko baba Adama, ko ɗo hoore nde watti fudde sukundu. ko nden hoore nde watti fudde sukundu Seydi Sarr konngol artemba. yo Allah rokku men battane moƴƴe. eskey baba Adama de yi aduna, neminoma yi aduna kadi ruttitima e nema. eskey en gari ha to hoore nde fogano ha laaɓa, woni iwi ha laaɓi sukundu caggal ñamde ɓe kiɗo lekki. ɗon sukundu arti e holko waddi ɗon e Iblis. eyyi mi calminima Seydi Sarr, mi nani namdal maɗa. eyyi addi leeɓi e hoore Adama ko moomal Iblisa ngol moomi e hoore makko, kono nden o waɗata no leeɓi dow telli aljanna. Adama so tawi ɗomɗino nden o yarata ko e rulde. Adama nden hoore makko waɗi leeɓi ha heewi. on saha cegineji makko puɗi. Jibrilu ari fembimo to bange hoore to, ussi cegineji makko. ɗin ɗon cegineji ƴetti ubboyi e leydi. ay ɗo ubbi cegineji ɗi e leydi ɗo, ko ɗo Allah funni e ɗin ɗon cegineji ko wiyete tamoroje. ko wiyete tamoroje ko e cegineji baba Adama Allah funni ɗum caggal Jibrilu ubbi cegineji ɗi e leydi. ko hen Allah funnanimo tamoroje ɗe omo ñaama. Adama o ñiibi e dow leydi caggal nde o telli duuɓi 300. o meeɗa ɓamtude hoore makko fewde e asman sibi hirsude Allah e ko woofi ɗum ko kanko baba Adama. duuɓi 300 omo e dow leydi, o meeɗa ɓamtude hoore makko omo hoyni dow asman sibi gacce ɗe o jogii e Allah
nde caggal nde haɗimo ñamde e kiiɗo lekki o ñaami e lekki he o ñiiɓi e leydi kanko adama omo woya fodde duuɓi temedde ɗiɗi o daƴƴani duuɓi temedde tati mbiɗen o hoynaki asman kono bojji ɗi ko duuɓi temedde ɗiɗi omo woya o daƴƴani no woyirta ni gonɗi ɗi no jipporto ni ɗum funni leɗɗe tokose leɗɗe ɗe jeehi ha mawni sibi gonɗi makko ɗi gonɗi ɗi no jipporto ni waɗi beeli ha diweje e poñƴi mbatti yarde e gonɗi makko kanko baba adama caggal ɗum kanko baba adama o wulliti jibrilu koldam omo holi o wulliti jibrilu naange nguleki naange ene tampinamo kanko adama e on ɗon saaha jibrilu yeehi o fayi to yummen Hawwa omo jogui jawdi kanko jibril jawdi ndi o ittidi ko aljanna on saaha jibrilu o itti leeɓere wonnode e jawdi nde ko baali men joni kewani leeɓi kono jawdi nden aɗa ɗeɓa ronkude yiide gueɗe kewɗe e mum sababu nde hewde teefe e leeɓi gonoji hen ɗi hen saaha a ɗeɓata yiide guite ɗe e ko nandi hen sibi leeɓere nde hewde kanko jibril o fayi to yummen Hawwa o andini yummen Hawwa holno mottirte o andini yummen Hawwa holno wutte fewnirte taw ittako e leeɓere baali o hollimo no sañirte yummen Hawwa ñeññi gollal ngal o sañi hen komo suuroro kanko yummen Hawwa o sañi hen wutte baba adama taw noon ko e yamirore jibrilu on fewni wutte o jibrilu nangi on ɗo wutte o tottay baba adama o wiyani noon ko Hawwa sañi o wiyani kadi o holli Hawwa on saaha noon baba adama e Hawwa gondani ɗo gotel guila ɓe telli e leydi ɓe gondani ɗo gotel seydi Sar konngol artema jokken gol gila ɓe telle leydi ɓe gondani e nokku goto teni ɓe jiidirani goto foof wedda ko banggue muɗum ceerno Haali Abdoullahi Sy gila baba adama e nene Hawwa jippi en nanani baba adama ñaami e holko fuɗɗi gollade e golle beela wawa wuurdi saabu ɗum ɗo henna ene yurmini no fewi sanne ko Allah wino ko sami mikki lekki wona hooram toñƴa ko hoorema ɗum tigui woni ko woni ɗo henna ko eyyi seydi Sar mi salminima a jarama e namdal ma payidingal mbiɗa guila ɓe telli a nanani wonde adama ñaami ɗum walla ñaami aha banggue toon banggue ñamde adama o woni e leydi duuɓi 4 o ñamani o woni leydi duuɓi 4 o ñamani o yarani omo yaranno adana e rulde kono caggal ɗum o jooɗimo duuɓi 4 ndiyam ala ñamde ala kanko baba adama o wulliti jibrilu o wulliti o ñamani o yarani jibrilu yeehi addoyi gayɗi o ittidi ko aljanna kanko jibrilu hen ngaari gotiri ko ɓaleri kurum ngaari heddindi ko mboɗeri coye daneri ala hen o andini adama holno remirte ko gayɗi adama remirta caggal ɗum jibril addinimo nokku ene waɗi gawri biyeteɗo hinɗatu jibrilu andinimo holno remirte e nder ɗum adama watti remde e dow leydi adama o jagga ɗin ɗon gayi ballatamo no remiri guesa makko kanko baba adama o heede caggal omo sogga gayɗi so ngaari dartima o fiya ɗum omo jogui losol o fiya ɗum ngaari ndi yaaha so ngaari dartima omo jogui losol o fiya ngaari ndi kadi ngaari ndi yaaha ha juuti o fi ngaari ndi wi
holko waɗi aɗa fiyami ngaari ndi jaabi baba adama heɓiti wi addinimi fiidema ko a lundimami a yahani a waɗani ko mbimami ya gollu ko adduma ɗo ko gollude golle gadduɗemo ɗo de sa dartima mi fiyete ko ɗum woni sababu ha mbawa gollude golle ɗe ngaari ndi heɓiti wimo adama nunɗal de ne moƴƴi o wi newuya Allah mo Allah newanima o fiyanima sahande lundiɗamo ay ngaari ndi nane joofo ko wofno Allah to ko a ñaami lekki Allah ko handuma Allah fiyanima newuya Allah noon mo jogui e ma waasi fiidema on newuya ponoɗa jogade yam so tawi mi dartima e golle he adama wone woyde kadi bojji adama garti adama wi e joomum hankadin ko heddi ko kala hankadin mumantewel ha yetti poñƴi batti feldemi hay nagge nge ganduɗa ko kangue liggortomi ɗo henna nge feeli kam eko mbannomi toon ko e joomam joni ɗum ɗo holne gasantami ɗon tan Allah yamiri Jibrilu yaami moyi ɗemgal ngaari ndi memgol ɗemgal ndiɗo ngaari nattini ngaari wawde haalde ay nden hade on ɗon ñalawma kala mumantewel ene haalano neɗɗo haaldanno ni e kala mumantewel ene haalanno ne neɗɗo haaldata ni ko adi jippugol baba adama e leydi kala mumantewel ina haalanno fodde enen yimɓe no kaaldeten ni kono gila ndiɗo ngaari jaabi baba adama ko kalden ɗo ko Allah wi Jibrilu ya mem ɗemgal mumantewel ngel ɗo sa memi kala mumantewel ɗo woni ma nattu wawde haalde heddoto ko menali e kuunali kono haalata ɗum waɗi mumantewel natti haalde gila ngel ɗo mumantewel haaldi e baba adama heddi ko neɗɗo andine so ndiɗo ngaari huuni holko haali ɗum ne woodi kono mumantewel kay natti haalde hay goto yiyata mumantewel ene haala e oɗo sa'a gila ñane hen mumantewel natti haalde Seydi Sarr konngol arte maɗa inchallahu taala ceerno Khalidou Abdoullahi Sy sinno konɗo mumante won nattano haalde aduna jiiɓor hannde no feewi haala ka heewat tene jiiɓor jeene ɗo joloye puccu walla saret haade makko yettade wuuro ngo fayi ngo tawɗo fi puccu ngu kenon hedde aluji temedere walla 600 Allah ɗum ɗo henna ko hunde mawde ko hunde wonko haalata Allah ne jangguina adama enen sen ngari holno mbayoyten ɗum tagui noon neɗɗo so woni suka yo jangguin hoore mum cukako souffrance jangguina hoore mum gurdam mawnira nema ceerno Khalidou en ngari ha to baba adama ne rema addanama ɗiɗo henna gayi gewɗi toon to aljanna jafno e dirmali hankadi ko noon tan ala mbawde neɗɗo caggal ɗum kanko baba adama o jokki ndema ka walla ala o accu fayi koye goɗɗum ceerno Khalidou hankadi eɗen gandi yewtede woɗɗo yi seeɗa eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mi nani namdal ma payodingal mbiɗa mbete adama jokkino golle ɗe demal ngal walla o jokkani demal ngal aha o jokki demal ngal ngaari natti haalde caggal nde Jibrilu ari memi ɗemgal muɗum e yamirore Allah kala noon ko wiyete mumantewel hankadi memande Jibrilu e ndin ɗon ngaari woni sababu kañum natti haalde on saha adama aawi ngesa mum ngesa ba fuɗi ɗon e ɗon ay nde o aawi ngesa ba fuɗi ko ɗon e ɗon sabi o wulliti ko heege o wulliti heege Allah noon waɗanimo no jiɗɗen wiide ɗo joni joni ni ko ɗum wawi ittude heege so neɗɗo wi no heyɗi moƴƴanta ɗum ko ñaama joni joni wona nde o aawi gawri ndi fuɗi joni joni waɗi butali joni joni waɗi gawri joni joni
ko fof ko e ñalawma he gooto o aawi ñalawma he gooto mawni e ñalawma he gooto fuɗi gawri e ñalawma he gooto e on ɗon sahaa ɓendi e ñalawma he gooto Jibrilu andini mo holno foti soñirde o soñi ngesa ba kanko baba Adama ɗum waɗi Jibrilu are makko hollimo no fewnirte ha ñaame aha o fewni no Jibrilu wiirimo ni o ñaami kanko baba Adama ko ɗo noon yewtere men haɗata hande so hawre welede Allah janggo sen gari jokken Seydi Sar mi salminima mi juurimama mi ñaguimama du'a mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof mi ñaguima Allah ya wona jaam mi weltanimama no feewi a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere en ñaguima Allah kala jogoɗo hettoyade yewtere nde yo ɗum wonan ɗum sababu udditare yo wonan ɗum sababu dañal yo wonan ɗum sababu cellal yo wonan ɗum yurmede immotode to Allah jippo e muɗum yo Allah moƴƴanen enen e dendagal julɓe fo ɗo goni Seydi Sar mi salminima mi artiri e ma du'a mo kewnami duwanadema ano e ɓesguma foof e bande en de Allah sembintuma Allah kadi yaltina e ma ko ganduɗa ko ena anda Allah ena anda nelaɗo Allah ena anda dendagal gande Allah kadi hokkuma nema mo ganduɗa mo aɗa nemoro taw koye ɓesguma aɗa wuuri aɗa tawa Seydi Sar mi salminima no fewi mi juurimama mi salmini dendagal julɗo fo ɗo woni oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokku en hawrude e janggo ko musidɗo ma guiɗo ma sehil ma Khalid Abdoullahi Sy arnoɗo kadi yewtidde e ma yo Allah hokku en hawrude e janggo jokken golle jokken baba Adama inchallahu taala na yo dengame jamaje benede borodo minne julde jude mondo bodmanta annabi borodo minne julbe chute jude mondo bodmanta annabi ورد منا دورة المجيل زبور المتى قرآن دوغم ورد منا دورة المجيل زبور المتى قرآن دوغم ورد منا يا فما آدم a jarama Seydi Sy ceerno Khalid Abdoullahi Sy golle ma jooɗi peewi a weltanama no fewi no fewi ha wona seeɗa kono wiɗa ko e mbiya allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina a jarama Seydi Sy duwa mo duwiɗa o duwa on way welde ni en ñaguima Allah subhanahu wa taala nde wattata duwa o e enen kala e dendagal julɓe kala barkinoɗo ɗen dañen jaam jaam daña en musidɓe tedduɓe mbeɗe tintina moon leylatul qadri 2023 taw kadi ko leylatul qadri mo wowi wadde ɗum ceerno Ibrahima Camara e kala hittande ɗum noon waɗata koto Nouakchott lawol battuwol sappo e jeetaɗiwol waɗata koto Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie so haaji jomiraɗo o taw kadi waɗata ko ñande sappo e jeeɗiɗi avril so haaji jomiraɗo kono kadi koye dow teddungal khalifaɓe men diine ko wayno ceerno Ahmad Tidiane Kane e ceerno oustaz Kiide e ceerno Daha Duke kono ne kadi ceerno Amadou Nere Ba nde weluy Allah wona tawi mabɓe on ñalawma waɗata ko sappo e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru darindu hande ndu ko leylatul qadri mo wowi wadde ɗum ceerno Ibrahima Camara toon to Nouakchott ɗum noon dendagal bandiraɓe Mauritanie naɓe kala Sénégal Mali Gambie ene bisma e ɗiɗo henna jammaji jogoɗɗe yuɓɓinede toon
taw kadi ko jemmaji laylatul qadri haalete hen ko ɓeeɗo hen anduɓe kono kadi yowiti koye nehdi e gandal aɗa jogo gandal a ala needi yahata sa joguino gandal jogo needi koye on temɓe jahata taw koye dow teddugal ɓeeɗo henna anduɓe ɓeɓe jogo teddinide oɗo henna ñalawma ndeɗo henna dande welde yimore ɗo henna ko musidɗo meɗen ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga dusata en e yewtere men tarihaji annabaɓe ceerno Khalidou ha janggo so haaji jomiraɗo a jarama yalla yo moƴƴere mbaɗa andi paɗa ko tafsir qouranil karim ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere buuɗaliru mede aadi men ko alet janggo so haaji jomiraɗo so en gayno yi adama ma en naato e annabi goɗɗo inchallah nde tawno humpitade ɓuuri humpede ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worodo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde janngo worodo winde jettoɗen godani wakanro kala kala juulen mo sabum woodi winde jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama gaña